Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hiirnaange ni. Janngidaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Nawliigu. Caggal nde Nelaaɗo o resi rewɓe heewɓe, o sardini rewooɓe e ɗum ɓe resde rewɓe nayo e taaraaji no ɓe mbelaa. Ɗum ardi ko e nder simmore nayaɓere Al-Nisaa'i. Si tawi oɗon kula oɗon pondata rewɓe alyatiimen, ndesee ko welata on e rewɓe ɓe, on ɗiɗo, tato walla nayo. So oɗon kula on pondata ɓe ni, ndeen ndesee gooto tan walla taaraaji dahaaɓe ɓe nanngireɗon ñaame mon. To Seydi Almasiihu noon, en janngi wonde e fuɗɗoode Allah tagi Aadama e Haawa tan, wonaa Aadama e rewɓe nayo. Ɗum ko ko wiino, mata on taaraaki joom taggoore e fuɗɗoode tagi debbo e gorko, te wi'i, ko ɗum waɗi gorko heertoto e yummum e baamum, haɓɓoo e joom suudu mum, kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngonta ɓanndu wooturu. Hono noon ɓe natta wonde ɗiɗo, ɓe ngonta gootum. Muhammed o laaɓtini wonde gorko ene waawi hebbinde rewɓe. Taw Seydi Almasiihu wi'i dewgal waɗa ko hakkunde gorko e debbo gooto, wonaa hakkunde wondiiɓe heewɓe.